Ɓanndu no waali. On e jam. Naam. Mi tindina on goɗɗum. Waɗon toon kadi. Awa. Tuundi njamndi ndi, himo anndi ɗum. Waɗon toon. Naam. Ɗaɓɓon tagale ɓiɓɓe ɓen. Tagalle on? Tagalle on. Naam. Waɗon sankon toon. Awa. Ɗaɓɓon ɗum ɗon noon. Ɗaɓɓon hoore ndonndu. Hoore ndonndu. Naam. Ndonndu ɗin ko ka buruure woni. Ko mo tan haray no anndi. So heɓii ɗum, anndi hoore nde. Naam, ndonndu. Ndonndu. Hoore nde. Woɓɓe no wiya kula goɗɗe kadi. Ndonndu on, ɗaɓɓe hoore ndonndu ndon. Naam. Addu. Awa. Ƴetton on tagal. Ƴetton on tagal. Mi naa mi waɗan ɗum, so heɓii ko onon noon tindinte yo waɗu. Ɗaɓɓon fayande. Naam. Ko fayande men. Men on, fayalle men. No ɓaawo ɗo. Mi anndi, mi anndi. Ƴetton ɗum. Fayan hunkun. Naam. Ƴetton tuundi njamndi kon ko mi wi'i on. E tagalleeje ɗen. Waɗon ka nder fayande. Naam. Ƴetton hoore nden. Joɗɗiniron ka hirsiraa, ka taƴiraa ton. Awa. Hoore nden fewtani. Ombiron e on fayande kadi. E ɗo. Ko fusi kon. Addon on bon ɗo, hara on tumbi nder ton. On Ta ley kula? Ka nder waɗee ka nokkuure ɗon. Awa. Awa. Ko kula njano waɗuɗon. Kula wi njani. Waɗee ka ley kula. Awa. Hay ko ka naatugol. On nanii no mi tindi? Min nani. Tuundi njamndi. Tuundi njamndi, tagalle, hoore ndonndu, fayande. Men on, fayalle men. Fayalle men ɗen. Awa. Ombiron eeso mum. Awa. Fawon on, ombiton. Awa, nani. On joɗɗiniri hoore nden ni. Ndaaron kadi nani. Awa, albarka. Awa, enen dey. Onon wondiran ɓen Amérique, ɓen adde coggu hoore kuɗol, min waɗani on du'a. Min waɗani on du'a fii Donald Trump on. Wallahi, du'aaji njani waɗaama ɗo fii mon ton. On adday noon kaalsi on. Ah, adde mbuuɗi on, adde. Ko min senndita. Nama ko baɓɓe. He, o tigi heɓi katawi nani. Hiɗon anndi compte an Facebook on, ɗon anndi ko Amérique o créa. Ko Amérique compte an Facebook on créa. E hoore ɗum kadi, ko on compte an Facebook mi créiri TikTok an arano. Jogiiɗo 69 000 abonnés. Mi terti on non mi créi goɗɗo fii monétisugol. On kadi monétisanɗo lan ko telen Amérique to woni. Compte janni ɗiɗi kala sunnaama banndiraaɓe. Hay téléchargegol application mi timo ka Samsung kono wattitugol mo o pop. Alaa jaɓde. Jooni noon du'aaji waɗaama ɗo fii mo moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Hay ko yo on addu kaalsi on men ñaama. Hitti noon. Fii yo Donald Trump terto on. Rewen ka baaben Saydu ɗa nan. Tette leemuneeje maɓɓe. Sanza ndu puutooru an original ɗo. Mi watto puutooji Maison Centrale ɗin. Min ari du'aaji waɗaama, sadakaaji ɗin ñaamaama, mayɓe du'anaama, wuurɓe du'anaama, ɓe Amérique kadi ton ɓe du'anaama. Kono noon ɓe jonnaali men ɗo dey tammaaji mon. Ay, noddugol tun meɗen tori du'a. Hey, c'est pas logique. On adde kaalsi mon. Min e miɗo waawi yawde jooɗo ɗo jooni. Tappen, waɗen ko wiyetee kon bastugol innde Donald Trump nde e innde Amérique nde. Yaltinen PM o, waɗen du'aaji njani. Kono on adday ko min ñaama. Micro man. Adday ko min ñaama de. Ah. En otila. Mais je vais mettre mon micro là. Ah, compte ji an ɗiɗi TikTok. Jooni noon ko mi watago hayna télécharge ko. Jooni mi wata e télécharge TikTok sakko mi inna. Naata e ma naata. Ko ɓe fermi lan pes. Ɓutooje maison centrale ɗen ni, banndiraaɓe. Ah, il faut changer. Voilà, goonga ma. Hay Google an on, ko Amérique ton o créa. A anndi ɓe piratanno compte on, laamu ngun, ɓe atti ɓe pirati compte an on si ɓe nanngi lan taw. E, ko non woniri, goonga ma. Jooni ɗum non kadi fof mi waɗay, mi ndaara, mi waɗi redémarre ko goɗɗo wowluno piiji buy. Kono marsaali, ça ne marche pas. Ah, ça ne marche pas. Are onon rewruɓe Nicaragua ɓe fof meɗen habbi caution. Si on joɗɗinay men, menen taaliba on, men mema hasbunallahu on ko yoni. Buy, buy, buy fii yo Donald Trump terto on. Kono adde min ñaama. Ɓay en fotti, min fotti ɗo ɗum wowlaama taw mi jali. E ni awa teddungal jama on. Yaran ɓe en Amérique ɓen dey haray lanɗo keso ari ton. Imo kambi non wonde ma o nattay dey arɓe kesum ɓe fof. Haray waɗanen ɓe du'a. Du'a haa gayni, kono ɓe inna leyɗo ɗo kaalsi ko ɓe addi kon sende. Haray du'a dey koko soodete, banndiraaɓe. Yo. Molo, molo. Non, ouais, là, je vais être tranquille avec mon Facebook là. Gonga magoy, no yalta Facebook, naata TikTok, no poyo YouTube. Hey, yo ɗum fof lancindire heddo gootum peti andi. Ah, Facebook tum bete. Ɗon kala ko feƴƴata Facebook men yeyi. TikTok men humpaaka ko honɗum feƴƴata. Laare boowe Fuuta ɗen. Bonsoir, ndobbo kon no wooda ka 628 01 35 04. Waɗe commande ndobbo kon. 628 01 35 04. Menen kam men yaltinaama TikTok. Min yiyata ka hoyreeji neene, taƴete koole, tokke. Allah kadi yo ɓe fermu Europe on, ɓe fermi ton jooni. Wallahi haray samori moƴƴa.